Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe e sehilaɓe kadi e bandiraɓe on calminama goto kala inde mum e yettode muɗum e nder Fuul TV hande kadi ko weltare joɗade ɗo henna e waddade mon on partagé machallah pulago ngo hande amin ɗo henna lewe noon min gari ɗo hanki machallah jamma premier o benni hande woni jamma mbaydigo kono ko weltare no fewi donc noon mboɗo jodde camara e monsieur Anne aussi cikkumi tan ko mbawɗa haalde ko foof peut être kamɓe ɓuurma wawde haalde komin jii ko e holko saabi ɗum e kadi e nder lewe komin jii ɗo henna ko e Allah yamen weltare nde donc monsieur camara mi salminima mi juurimama onon min tawi ɗo onon woni mawɓe wuuro ngo donc noon ko weltare minen tawɗe mon ɗo e wuuro ngo e aussi kadi oɗo échange addi amen donc somin gari ɗo ene min tawi on ɗo et puis on mbaɗi déplacé on gari kadi e komin jii kadi e banggue teddungal ngal komin jii e banggue pulago ngu holko kalata kadi rendo ngo e Fuul TV. Mi salmiti Mama Yaro mi salmini dendagal bandiraɓe kala tawaɓe ɗo heɓɓe e diɗɗal ngal garduɗa ɗo hen ngal en wonan min kadi fo en wonan min hen weltare on gari ɗo ñande 10 lewru jeeni ɓurti tan ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko adi foof amin belti e garal moɗon kadi amin beltini kadi ɓiɓɓe amen adduɓe on ɗo henne ɓe nde tawno ɓe mbi ko pinal ene waye lignol no laalo waye lecciri ni amin gandi darde mon e daddugol mon e karantagal moɗon e yidde moɗon leñol ngol e ɗum ɗon noon wonan min tan ko weltare won hen kam ko puɗɗon yirude guite moɗon eyyi ko mata noon ko fuɗɗode eyyi kono so hikka welima wuuri ɓuuro eyyi ɗum ɗo kadi foof amin belte garal moɗon ko mbiɗa ko nde wutte fondete e jullare yata jomum tabaka on jii wonko ɓe puɗɗi ɗo hen hullude on kono kadi eɗen belti kadi ko haɗi ɗum gasde no jiɗirɗen ni ko ndiyam eyyi ɗum kadi ko hunde yiɗanode ɗaminanode ari kadi nde foti arde nde kadi amin gamnoro garal moɗon ɗo henna saabu tawɗon min koye hokkere kono garal mon ɗo henna kadi waɗi sababu kadi hokkere nde kadi ustima ɗum amin mbiyata alhamdulillahi rabbil alamin eyyi ko ɗum tan woni hen machallah mboɗo mi monsieur Anne mi salminima mi juurimama holko mbiyata bandiraɓe Fuul TV e fulɓe wonɓe dunde baba haɗum foof so wona tan mi salminiɓe kadi mi juurimama kadi e weltanade on kadi e yiide on ɗo e lewe surtout an e Yacine min jiyanno on tan ko YouTube hande noon so min jii on ɗo e lewe ne wonana min weltare ko ɗum tan machallah min gari lewe holko tagui inde nde wiye lewe eyyi lewe sa ƴeewi ɗaɗol ngol so en duttima to banggue lewe immi ko e lewre aɗa andi ko lewre sa ari ɗo joni a tawi ɗo joni dundu mawdu a soppat ditta leɗɗe ɗe ha laaɓa ɗum woni a leewi lewɗa ko ladde nde lewɗa ha mbawa hebde ɗo koɗɗa gurti noon hanko arte ngu wiye lewe guenara ngu wiye lewe juuli kaaƴe ngu wiye lewe dawaɗi foof ko lewe kanko ngoye fof koɗi goto wongo funnague caangol to ko ɗo woni damga e guenar kaddi ɓeɗo jeeya koye dongre ogo ɓeeto jeeya koye dongre kanel min jeeya e falde Matam ɓeeto jeeya e falde kanel kono wuuro ngo fof kongo woto ngu wiya noon lewe noon fuɗɗi ɗum ɗo joni sa ari ɗo joni nokku cukkuɗo aɗa yiiɗi hodde ma lewa ngo lewe ko lewa o ko ɓe lewi ngu ɓe dañi ɗum ɓe koɗi ngu watti e ngu wiya noon lewe dawaɗi e ngu wiye lewe juuli kaaƴe e ngu wiye lewe guenara e ngu wiye lewe damga kanje ɗiɗi ɗe ceeri tan koto damga e guenara ɗo kono heddi ko fof sa wi lewe juuli kaaƴe ngoya naati ngoɗo naati sa wi lewe dawaɗi ngoto naati ngoɗo naati eyyi ko ɗum ɗon kam lewru nde kam ko ɗum ɗon addi ɗum ok lewe ko fulɓe tan koɗi ɗo henna ou bien no waɗi sebbe no waɗi toroɓe no waɗi eyyi minen to banggue e fannu momin jaari o kala biyo mbi min mbiyata ko pullo kala biyo mbimi ko pullo ko heddi kono en jogui ko wiyete kinɗe ɗe eɗe ɗo wona kinɗe ɗe fof no goni ɗo hinde toroɓe ɓen ɗo hinde ɓe mbiyeten fulɓe ɓe ene ɗo ɓenne koɓe hinde e nder fulɓe saabu sa wiɓe fulɓe ɓe mbiyeten ɗo ko fulɓe tan a wiyatamo pullo tan kaɗa ɗon sa wimo pullo tan o wiyanma ko jaawo
ko pullo ko ururo ko pullo ko ɓalinajo ko pullo ko caskonnajo ko pullo ko hono noon tan oɗo wima kamde komi pullo mais komi toroɗo komi pullo komi gallunke komi pullo komi baylo komi pullo komi sakke leñol ngol noon ko gotol heddo noon kinɗe ɗe ha mbawen wurdude kono min to banque o min ɓe kala biyo mbimi wiyete ko pullo saabu sa yalti ɗo tan a wiyata he ceɗɗo hoto paɗa mbiyataɗa ko pullo moni fof ko ɗum noddirte heddo enen e koye men noon eɗen jogui kinɗe ɗo pecciɗen kinɗe kewani ɗo kono kinɗen ɗo kinɗe pamodirɗe wonɗo ena ko hinde toroɓe hinde wiyeteɓe fulɓe e hinde wiyeteɓe wayluɓe e hinde wiyeteɓe gallunkoɓe ɓen ene ɗo henna e wuuro he ngo hewani kinɗe no fewi yeyi kono noon kam ko ɗum kam woni ko ɗo e nayi machallah monsieur Anne min nani ko haali ko min nani min dañi aperçu seeɗa e nder lewe kono nomin gari nde kadi min jiiɗo pulago min jiiɗo kadi jamma hanki o fulɓe fof jaltima machallah j'espère que ni fulɓe kadi beltima hanki hande noon ɓurata welde machallah holko woni secret wuro ngo ha nde min gari nde min tawi yimɓe ne jaaɗi min tawi yimɓe ɓe kadi no gondi gotum ɗum ɗon fof holko woni secret o secret o mbiɗa wawi ɗacciddema e Alassane Hammady Camara kono noon wonko namdiɗa mbiɗa sikki ɗum manki seeɗa mi aranma e dawaɗi ɗi lewe dawaɗi o lewe dawaɗi o nde ɗo hoɗi nde ene heewi dawaɗi ladde enen mbiyata lion on saaha ɓe gari ɗo koɓe wañoɓe koɓe aynaɓe ɓe kaaɓe majji haɗi immi e diwan he ko ɗum addi lewe dawaɗi o e secret o noon mi ɗaccidima e Alassane Hammady Camara on ɓuuri wonde wittiyanke en tout cas gandumi so taw ko Mamoum Yacine wonno so Mamoum Yacine wonno o hodata ɗo par ce que ɓe cuusa sisiɓe kam cuusa min Camara ɗum no hawimi Camara nam mane ɓe dañi ngoɗon jambaragal ha riri dawaɗi eyyi dawaɗi ɗo jiyata ɗo henno hono no wiruma ni ko noon e nder ɗum ɗon noon ñakkeje ɗe ɓe mbanno guila ceeɗuɗe ɓe neeli sukaɓe mabɓe jeehen duppoye ñakkeje ɗe sukaɓe noon jeehi duppude ñakkeɗe ɓe tawi rawan laddu ene jibini hen ñakkere rawan laddu nduno riddiɓe ɓe garti ɓe mbiya noon on duppiñe lewe meɗen ɗe lewnuɗen ɗe ɓe mbiya ala lewe men ɗe kadi ɗe gonti lewe dawaɗi inde lewe dawaɗi ko noon ardi ko ɓurɗo andude diwanuji ɗi ko bittuɗo e on koye on mino kam on haalnimi hono dani henna eyyi to banggue mi anda holko joni ko mbimi secret o mi tawi wuro ngo aɓe jaaɗi ko hewani gureji ɗi tawa tan jaaha gara tan tawa wuro fof aɓe jaaɗi aɓe goni gotum a wawa heɓtinde o ko ɗum ɗo o ko ɗum ɗo o ko ɗum ɗo ɗum ko secret sirru o ko holɗum ko pammi hen tan lewe eɓe joguino systéme goto ha ñamdu kam fof ɓe ñamta kamɓe fof eyyi ko cuuɗini gondi hen ndiran ko mbiyeten secret ko nanodiral tan e pamodiral e jokkodiral enɗam woni ɗon wona hay batte saabu ɗo ene joni aɗa wawi ɗo yontani ene ɓenni ɗo mawɓe ɓe ɓenni ɗo sa tawi ɓe joddi sukaɓe he an hoore maɗa ka wisa Allah nanguere saabu ko yanoji gonata hakkude mabɓe mo jiiɗa fof cikkata ko ɓe guiƴiraɓe ɗum noon ko pamodiral woni ɗo woni waɗata ɗum koddigal moƴƴal e ɗoftodiral moƴƴal ko ɗum ɗon heewi wadde ɗum ɗon sa naati ha hande e wuuro he joni ma taw leegal fof kamɓe fof ñamdata ɗo gotel oɗon ndiɗon cuuɗidi noon min mboɗo wawi defde seeɗa mi adda oɗo defa ha heewa o adda ɗum ɗo so koɗo are meɗen wawata andude ɗum ɗon o ñamata o haara tawi joni wonti ko min tan joni mi defi seeɗa mi heeɓi koɗo yama ni mboɗo wawi hebde hen gacce kono so ari ha heewi ɗum ɗon kadi ma Allah wat hen kadi ma sutur won hen quoi eyyi ɗum ɗon kam ene hen je pense que on nani haala ka ko pamodiral et aussi kadi ɗum nawata kadi hay somi wiyani wuro ko rendo tan ko ɗum nawata ɗum yeeso par ce que yimɓe so gondi taw pamodirani ɓe jahata hay nokku kono hande min dawri ko jaro c'est la première fois min kam mi yenna jaro tan e téléji ɗi ko weltare kadi yiide ɗum en face hande wuro ngo ɓe jaltini balɗe aynaɓe agaɓe kamɓe fof ɓe jalti